Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakallahu khairal jaza wa ja'alahu fi mizani hasanatika yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Haray weltanike Oustaz Mouhamadou Saliou nde yewtere maɓɓe ɗo, yewtere raɓɓiɗunde moftunde kala ko yowoniri kon e fii mayde. Hara en torike Allah kala ko ɓe yewɗo e konngol, e yewtere, e harfu, yo Allah waɗu ka mandakiwal maɓɓe moƴƴal. Ñande nde yewtere nde ɓe yewti fii muɗum ɗo hewtani ɓe, hewtani en fuu meɗen. Ɓay ko laama haala pellet, laawol ala, lumbirgal ala, feere ala, feccere feere ala, no laakara hewtiroyte si wonaa be on tigi rewra ka mayde. Hay e nokku ala. Mi mara solution, goɗɗo mara solution, na jannguɗo, na mo jannga, na moƴƴo, na mo moƴƴa, na lanɗo, na laamaɗo, na marɗo, wona ma, na mawɗo, na paykun, na debbo, na sa hewtoyey laakara. Ɓayle be laakara hewtoyey ko be rewra ko wayde. Ko ɗum si ɓe inni wo almawtu ko baabun. Wo mayde nden ko nde dambugal. Wa kullu zi nafsin dakhiluhu. Kala jom wonki naatiray e ngal dambugal ɗon. Ɓe inni kay ɗo yewtere maɓɓe nden wo mayde nden ko taasihun. Wo kala jom wonki yariray e makko. Ko honde tuma noon yarirten noon gooto e meɗen annda. Kono pellet en yaray ɗon. Yo Allah newnu nde ɗe yara hara nden ñande koye moƴƴanaaɓe. En toriki Allah kamɓe waɗi ɓe yewtere nden ɓen, yo Allah yoɓɓe ɗum ɗo kala ka nde yewtere ɗo heɗoroya kadi e hoore aduna on. Yo Allah waɗu hara ko fii Allah woni ko ɓe waɗiri, yo Allah kadi waɗu fii Allah hara enen kadi woni ko heɗorɗen. Min mi ɗuɗɗinta taaliige e hoore yewtere nden, nde raɓɓiɗi nde si mayde kay yoni, Cheikh Abdul Hamid Kishk o maaki rahimahullah, wo man arada waizan, kala faalaɗo waaju, wo fal mawtu yakfihi. O haray mayde nden yoni waaju. Si tawi noon mayde nden yonaarima, haray alaa ko yonay ma hannde kadi. Ko ɗum si tawi haray no aña ñande mayde waɗi waajagol nden ñande. Alaa ko waajee ɗon. Si tawi a wuuridi e goɗɗo haa on maayi acciima, ɗum noon no haanuma waajugol. Si ɗum no waajaari ma, ko honno waajay ma hannde kadi? Yo Allah waɗu en waajitotooɓe. Mi yewta ɗo toɓɓe ɗiɗi annintingol fii onon, ɓay ko fii sonnaaɓe wona yewteede, mi yiltito e mooɗon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe seenino ka kammu. Ɓe yii aljanna on, ɓe yii yiite ngen. Ɓe ndaari, ɓe tawi ka nder aljanna ko ɓuri ɗuuɗude ton ko miskinɓe ɓen. Ɓe ndaaro yiite ngen, ɓe tawi ko ɓuri ɗuuɗude ton ko sonnaaɓe. Ɓay ɓe arti, ɓe fillitanike sahaabaaɓe ɓen. Ɓe inni wo, "Ya ma'ashara nisa," ko honno yo dental sonnaaɓe. Tawi sonnaaɓe ɓen fof no jenti. Onon kadi jente moƴƴa, mi fillitano maaku Nelaaɗo. Mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fillitani sonnaaɓe ɓen, fewndo ɓe yewtuno ka kammu. Wo ko onon yo dental sonnaaɓe. Wo mi yi'i on dey hule Allah, wo itton sadaka, sabu mi yi'i on ko onon ɓuri ɗuuɗude ka nder yiite jahannama. Sonnaajo goo inni, "Ko fii honɗum Nelaaɗo ko menen ɓuri ɗuuɗugol ka nder yiite? Ko honɗum e bakkaatu men waɗi haa men ɗuuɗi ton, men ɓuri worɓe ɓen? Ko fii honɗum e bakkaatu men waɗi men ɗuuɗi, men ɓuri lamɓe ɓen, men ɓuri ton marɓe ɓen, men ɓuri miskinɓe, men ɓuri fayɓe ɓen, tata ko menen sonnaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude ton?" Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki wo ko sabu piiji ɗiɗi pet. Na tati, na nayi, na jowi, ko ɗiɗi pet. Wo onon sonnaaɓe ɓen hiɗon heewi dullangol moodi mooɗon, onon sonnaaɓe ɓen hiɗon heewi huɗugol fayɓe mon ɓen. Sabu ɗum ɗo ɗuɗɗini sonnaaɓe ɓen ka nder yiite. Yo Allah taw hara o jogoraaki ɗi sifaaji ɗo. Kala jogitiiɗo sifa o sifa ɗo, yo anndu o tawoyte ɗuɗɗinoyte ɓen ka nder yiite jahannama. Huɗataake. Gorko ma on o dullantaake. So wondi haa tawi ko haa ɗo, ta dullan mo, ta sunnu ɓernde makko nden waylondire no moƴƴiri. Allah inni ko Qur'aana, wondire no moƴƴiri. Si tawi wondirgol ngol no moƴƴiri yonata, haa e ɗi hannde kadi wo seedire no moƴƴiri. Kono wallahi summa wallahi ko onon yo sonnaaɓe ɓen. No woodi buy e mooɗon ngoy hino tooñaa ka nder cuuɗi. Menen worɓe ɓen buy amen no tooñi on ka nder cuuɗi. Ɗum ko non woniri. Kono haray ɓeydee kulol Allah rentagol e moodiɓɓe ɓen. Si tawii gorko o yangorii no o yangori, o tampii no o tampiri, haa o wonii sabu, kala sonnaajo maa gorko arɗo Europe ɗo, Allah hoddirii no o ara Europe ɗo. Ɗum fof hiɗen jaɓi. Ko ngol konngol noon worɓe ɓe wona frappireede ka nder cuuɗi. Ngol no tawa e ko ɗuɗɗinoyta sonnaaɓe ɓen ngon ka nder cuuɗi. Anndaa ɗo ko min addu maa ɗo, hari Allah hoddiriino mi aray ɗo. A annditanaali gorko on. Nelaaɗo no maaki, "Man lam yashkuri nnasa," kala mo annditanaari yimɓe ɓen, "lam yashkurillah," haray o yettaari Allah kadi, haray o annditanaari Allah. Ko satti ɗo wo hannde, ko satti ɗo. Si yehi ɗo haa carte séjour heɓike, si yehi ɗo haa golle heɓike, si yehi ɗo haa passeport européen heɓike ɗo, ya anndu wondema pellet a heɓiraar ɗo passeport européen ma carte séjour fii ya wonu portojo. Ko ɓe innata ko nationalité tel d'origine tel, pellet ko a ɓaleejo, a luttay ko a ɓaleejo. Ɗiɗaɓun ɗum kay ko wonɗa ɗo, a luttay ko a julɗo. Ko sansuɗa hoore ma o, wata sansude hoore ma haa hewtoɗa yimɓe leydi ɓen. Wattanen hakkille nden toɓɓere, banndiraaɓe. Ndi kaydi ndi heɓuɗa, sen ndaari lasli mayri no gasa hara na no laaɓiri ndi heɓori. E to waɗa kaydi ndin hara ko rewirndi Allah na yeddirndi Allah. Ta goɗɗo wonu e situation sattunooɗo, hino welda, hino ɓutti. Yaa haa hannde kadi Allah hoynana on, tawata on hulaa fii kaydi, on hulaa ko ñaamon, on hulaa ko ñawndoron, on hulaa fii ko ɓornoɗon, on hulaa fii ka hoɗon, hinaa ɗo, hinaa ka meɗen, hino cuuɗi laaɓuɗi, hino cuuɗi yaajuɗi. Salon on hino moƴƴi, tawata ko on say hannde kan non soññindirton ka nder suudu, ɓittindiron ka nder suudu. Hara on yettaari neema Allah on. Si gorko on muññaaki an debbo on muñño. Si debbo on muññaaki an gorko on, mi torike ma muñño. Yo goɗɗo e mooɗon muñño. Annditee neema on. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Si neema Joomi maa on yewtu fii muuɗum. No haanuno awa sonkon ɓay fii goɗɗum alaa. Kono fewndo goɗɗum alaa hino muññondira. Hannde no yehi haa piiji ɗin fof heɓike. Hannde ko tawata ko hannde non woni ko sonketee piire dewle ɗen hele. Ko subhanallah. Ko ɗum ɗo wiyetee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ɗum ɗo no yurmi, no hulɓini, wallahi subhanahu wa ta'ala ɓuri ko wiyetee kon mayde. Ɗum ɗo ko en wattan hakkille mum. Fayɓe ɓen kadi paykun kam bonnay, fii honno kun anndaa avenir makko janngo. Toujours sonnaajo on yo jogito hunnduko makko kon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Kala e mooɗon laatiiɗo himo gomɗini Allah, gomɗini ñalaande sakkidiinde, "falyaqul khayran aw liyasmut." Yo wowlu ko moƴƴi, so wolta ko moƴƴi, yo jogo hunnduko makko kon. Huɗugol ngol, huɗugol fayɓe ɓen, Allah waɗiima ɗum ɗo, Allah waɗiima ɗum ɗo. Ko ɓuri hulɓinaade fof hakkunde menen worɓe ɓen e onon sonnaaɓe. Si gorko on e debbo on haɓii ka nder suudu, hannde kadi ko fayɓe ɓe woni e ƴettude pokaase on. Gorko on moneeji ko monaninoo kon sonnaajo on kon fof o hibba e hoore fayɓe ɓen. Sonnaajo on kadi moneeji ko monani moodibbo makko on fof o waata ittude e gorko on o hibba e hoore fayɓe ɓen. An gorko on a tooñii fayɓe ɓen, an sonnaajo on kadi a tooñii fayɓe ɓen. On fof mon si ɓe yaafanaaki on, Allah ñaawoya o yawmal qiyaama. Fii honno fayɓe ɓen anndaa ko honno waddi on? Ko honɗum tawata oɗo piirta paykun kun fii yo mettu gorko on? Gorko on kadi piira paykun kun fii yo mettu debbo on. Ko zulmu, ko tooñe. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Joomi ma tooñataa jiyaaɓe makko ɓen. O inni e hadisul qudusi, o inni, "Ya ibadi, ko onon yo jiyaaɓe an. Inni harramtu zulma ala nafsi. Mi harmini tooñe e hoore am min Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'altuhu baynakum muharraman. Mi waɗi ka tooñe ɗen hakkunde mooɗon ko ko harmi. Fala tazalamu, wata on tooñindir." Ko waɗetee lannditoyeede fof yawmal qiyaama ko hakkunde tooñe ɗen e haqqeeji ɗi yawmal qiyaama. Wattanen hakkille muɗum. Annduɗaa ngurndan maa ko seeɗani. Ko seeɗani a anndaa kon to ɗum taƴata. Hiɗa yaha haa ka felituɗaa fewndo piiji ɗin fof timmaniima. Hara ko ñande timman maa ko nden ñande fof woni ko taƴata. Goɗɗo no waawi yaltude ɗo yaha Bruxelles o ronka artude. Hara ka labtaane o nawretee ka morgue. Goɗɗo e meɗen himo waawi yawde ɗo golle hara ko fure artiroytee. Wattan hakkil yo sonnaajo, wattan hakkil ko ayyo duhiiɗo. Mi anndintina noon gorko on e sonnaajo on. Kala gorko, maa kala sonnaajo, muññiiɗo nguli ɓeynguure, nguli ɓeynguure, sonjaa ɓeynguure, o muññori lillah, yo anndu bakkaatuuji makko ɗin fof yaaforaama sabu ɗum ɗon. Si a waawii muññaade, muññoraa fii Allah. Illa min e o men wondiino tawa alhaali amen moƴƴaano. Hannde yehi haa alhaali amen moƴƴi, kala ko waɗi la mi muññoray sabu Allah. Kala muññorɗo huunde sabi Allah, o maraa njoddi yawmal qiyamati si wonaa aljanna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki honɗum e hadis: "Man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala an yunfizahu, da'ahu Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyirahu Allahu min al huril ayni ma sha." Goɗɗo waɗa ma goɗɗum tawa aɗa waawi yottaade. Inna muññoriimo sabilillah. Yawmal qiyamati si tageefo ngon fof mooɓoyaama, Allah noddete e hoore tageefo ngon fof. O inna ko ayyo muññinooɗo fii Allah, muññornooɗo sabu am min. Hannde ndaare e nder huulol ayni ɗo yeru ko faalɗaa o hannde kadi, ko a woodani. Kono ko sa muññorii fii Allah, muññondiren ka nder cuuɗi, muññondiren ka nder cuuɗi. Wata en eto haa wonen ɗo sabu porto. Wata eto e wonen ɗo haa wona sabu yimɓe ɓirii leydi. Wata en eto ɗo wonen haa gaño men jala en. Wata eto wona ɗo haa hara ɓe ɓiɓɓe ma Janngo ɓe nafoyta l'islam, ɓe nafatama, ɓe nafata iwdi ma, ɓe nafata leydi ma. Ko wallahi summa wallah. Sonnaajo ko waawi ne'ude wo ko waawi ne'ude. Wallahi summa wallahi, gorko ko waawi ne'ude wo ko waawi ne'ude. No woodi ko sonnaajo waɗanta paykun, hara gorko on waawata. No woodi ko gorko on waɗanta ɓiɗɗo on kadi, hara debbo on kadi waawata hewtugol ɗon. Ɓiɗɗo on si o wonay ɓiɗɗo o timmanet, ko neene e baaba woni ko hawtitata ne'a. Si tawi ɓe hawtitaari ɓe ne'i, ɓiɗɗo on o perday sengo neene, ma o perda sengo baaba. Ko ɗum wiyetee khusranu dunya wal akhirah. Se woni e ɗe leyɗe ɗo, ɓiɓɓe men ɓen feewiraari en. Hara ɓe du'antaako e ñande mayɗen, ko ko yewta ɗo, haray nafa alaa ko jiidanyoɗen. Ɓiɗɗo ma on addataama leydi Porto. Ɓiɗɗo ma on o jonnataama nationalité, o jonnataama carte séjour, o naɓataama Makka, o darnantaama suudu, o waɗantaama conci. Ko haton jinden e ɓiɓɓe men ɓen ɗo wo e leyɗe Porto ɗo. Ko huunde wootere. Ko so tawi ñande mayɗa ɓe ɓanta e juuɗe, inna Allah mi torike ma yaafo neene ma yaafo baaba. Ɓe yewti elle ɗo, si goɗɗo bani Adama o maayi, ɓayle en fof meɗen en maaye. Hande kadi haray golle maɗen fof darike si wona piiji tati. No tawa e muɗum, aw waladun salihun yad'u lahu. Ma ɓiɗɗo moƴƴo torantoɗo mo. Si tawi noon neene on surkinirama telen ɗa, baaba kadi surkinirama telen ɗa, ko honno o ɓiɗɗo heɓirta needi l'islam, fii yo toranoyo neene mum ma toranoyo baaba muɗum? Wawata wonde. Nenejo on e babajo on si geece ɗen hentaaki, ko honno ɓe ne'irta ɓiɗɗo on, ko honno o boobo janngirta? Mo bee no ittaade mo ne oya hannde kadi. Ko ɓiɗɗo o woni hannde kadi wona e bugondireede wano wa balorre. Haray miɗo inna mo bee yo hulu Allah ka nder suudu, waɗira ko waɗirta kon fof fii Allah, haray ko non faalno anndintinde telen non. Si ɗum non feƴƴi toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko ɓe yewti en ɗo ko fii mayde. Neɗɗo si o woni ko moƴƴo, o yiyay, o heɓay ko wiyetee kon ɗeɗɗere mayde. Sa woni kadi bonɗo, a heɓay ko wiyetee kon ɗeɗɗere mayde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fewndo ɓe faatoto. Ɓay satti e maɓɓe, haa satti e maɓɓe mayde nde, yaltugol wonki kin, ko ɓe mbaakuno, "Ala inna lil mawti la sakarat." E jaka, embande mayde no jogii ko wiye ɗeɗɗere. Ɓe ini, "Allahumma hawwin alayya sakaratul mawt." Allah, mi torike ma, newinanan ko ko wiyetee ɗeɗɗere mayde. Si tawi noon oɗo ko khayru khalqillahi, ko ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon fof, ko ni o feƴƴiniri ɗo e wonki ki yaltu. Kono sikkuɗen enen, tentini enen ɓe min wonɗo e wolde on, e onon ɓe jentiiɓe lan ɗo. Neɗɗo immiiɗo ari ɗo inni wuurata si wona leyɗe Porto. Ko système Porto woni ko wuurata, mi etoto haa mi waawa no ɓe wayri ɗon non. Kono sikkuɗa ñande mayde nden nanguma. Na zakka ittata, na julde jama juulata, wonande an gorko ka suudu juulata heña hetto. Sonnaajo on e gorko on na e leere juulataake e leere. Conci lislaamu ƴettataake, conci ɗin ƴettaama o sino areede ka juulirde aseweeje ɗen. Si kaka golle wona yeheede, mo bee no anndi ko woni e ɓornaade kon hakkunde ma an e Allah ton, na min Abdallah jokkay ma ton. Si tawi hino yeheede ka supermarché ji, no annda ko wona ɓorneede kon. Si tawi hino fottoyeede ka haajuuji, no annda conci wona ɗi e ɓorneede ɗen. Si yehi ɗon hewti yewgol ka juulirde, hino fotteede ƴetta conci timmuɗi. Ene banndiraawo, a hulay yimɓe ɓe suusa Rabbul Ibaadi on. On mo annduɗaa ñande mayɗaa o, haray ko an tun e makko ka nder qabru ma. Ñande bani aada o mo maayi, Allah nodda e mo inna ko ayyo ɓinga. Hannde non, hannde, ɓe wonnoɗaa dogude ɓaawo mum ɓen fof ɓe acciima. Wada'uka wa tarakuka. Ɓe acciima ɗo, ɓe huccitii ɓe yehi. Wa fi turabi dafanuka. Ɓe ukkiima kay ka nder mbuldi ɗo kadi. Walaw zallu maka ma nafa'u. Ko ɓe neɓitino e ma o, hannde ɓe waataama nafude ɗo hay e huunde. Walam yabqa laka illa ana. Hannde a luttira hay huunde si wonaa min Allah, wa ana alhayyu allazi la yamut. Ko min woni doomiiɗo e ngurndan mo maayata o few. Si tawi noon ko yen wirto e Allah subhanahu wa ta'ala, hulen bani Adama on, anndu ɗo o yiidoya yawmal qiyama. Yawmal qiyama, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa in minkum illa sayukallimuhu rabbu, wa laysa baynahu wa baynahu turjuman." Hay gooto e meɗen alaa sina o yewdo e Allah yawmal qiyama, hara interprète kadi alaa hakkundeeji mooɗon. O sifantoma no ɓe addiri en ɗo woni, écran plat on, yi'a hoore ma ka yeddaynoɗaa Allah, yi'a hoore ma ka ɗoftinoɗaa Allah, o holla ma ɗum ɗo hara wata yeddugol. Malgré ɗum ɗo fof, bani Adama o yedday, o inna mi waɗaari, mi waɗaari. Ko nden ñande Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wa nakhtimu ala afwahihim." Men soka hannde kadi kundule maɓɓe ɗen, "Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Hannde kadi men soka hunduko, men inna nowru wowlu kala ko nannoɗaa. Yiitere wowlu kala ko ndaarnoɗaa. Junngo wowlu kala ko memunoɗaa. Koyngal an kadi wowlu kala ko yahunoɗaa. Ɗiɗo fappu ɗi wowla, hay awra on tigi on wowlay kala ka o naati, maa ko naati e makko. Ɗum ɗo fof si gaynaama wowleede haa gasi, Allah uddita hunduko on hannde kadi. Ko honɗum hunduko on kadi wi'ata, "Lima shahidtum alayna?" Ko fii honɗum seedtani ɗon e hoore amen kono yo tere? Tere ɗen ko honɗum jaaboto hunduko kon? Qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Wowlinii men on Allaajo wowlinɗo kala huunde. Menen kadi men maraa feere hannde kadi. Alla ko wawɗo. Ta goɗɗo ŋalɗu ñawumal qiyamata si nowru goɗɗo wowli. Annabi Yusuf nde o tooñanoo fii sonnaajo on, lanɗo on ɓay ministre on tawi mo ɗon, o inni ko hombo seettanto ma? Sa heɓaari seede ko ɗo mi waray ma. O inni o ko o boobo ɗo, boobo jogiiɗo lebbi 2, woɓɓe inni duuɓi 2. Woɓɓe inni ko yontere o jogi, o inni o ko o waawi lan seettanaade. Boobo on seediti, ndaare dolokke Yuusufu on, si tawi ko yeeso woni ko o seekori, haray Yuusufu fenay, ko debbo on jogii goonga. Si tawi non ko ɓaawo o seekori, haray ko Yuusufu jogii goonga, haray debbo on o fenay. Nde ministre o yi'unoo tawi dolokke on ko ɓaawo o seekiri, o inni tigi tigi on, ɗum ɗo, innahu min kaydi kun, ko pehe sonnaaɓe ɓen. So ndaari no ɓe inni wo inna kayda kunna azim, pehe maɓɓe ɗen haray hiɗo hulɓini. Wattanen hakkil fii ɗeɗɗere mayde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko wonkii ki yaltata, ɓe hibba no ɓuri catalle jeeɗiɗi ndiyan. Ɓe inni subbu alay. Hibbe e dow an ndiyan ɗan, ala inna lil mawti la sakarat. Mayde no jogii ɗeɗɗere. Enen ɗo fof, an wo, min wo, neeniraawo, banndiraawo, kotiraawo, jaajiraawo, en fof meɗen e rewray ɗo. Ko honde tuma mi annda, a annda. Fa maza qaddamta li nafsik? Ko honɗum non ardinanɗaa hoore ma fii nde ñalaande ɗo? Mi sakkitora honɗum? Mi fewta on onon sonnaaɓe ɓen kadi. Sonnaajo so heɓi muuseendi, haa hattini muuseendi, ko o innata nden ñande mi muusirano, a innay ko ŋata woni ko fiɗi lan. Si sonnaajo yehi haa inni mi muusiraama, wa si tawi ko ŋata, haray muuseendi ndin hattanii mo. Ngal ñallal ngal no ɓe yewti en fii mun ɗo darngal fii mayde, Alla inni, wo yawma tarawnaha, yawma tarawnaha. O inni taw, ya ayyuhan nas, kono yo yimɓe, wo ittaqu rabbakum, hulee Joomi mooɗon, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. No dilleende darngal wo ko huunde mawnunde. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma ardat, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, wa tara nnasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Wo ñande ɗum dilloy fii fokkita, wo nden ñande dilleede a yi'ay yimɓe ɓen fow, a sukkay, a sikkay ko suluɓe, hara si on tigi yarii beere, hara nawowɗo yargol beere, haray ko nden ñande ko non alhaali makko on wayi. Allah inni, wa ma hum bi sukara, naa ɓe suluɓe le kadi. Ko honɗum woni tun? Wo inna azaballahi shadid. Ko woni tun ko lette Allah ɗe woni ko satti e maɓɓe. Wo nden ñande, wo a yi'ay sonnaajo wonnooɗo e muyninde. Yawma tarawnaha wo tazhalu kullu murdi'atin amma ardat. Sonnaajo wonnooɗo e muyninde, o welsindoto e ko woni e muyninde kon. Go'o, o yeggita o muyninaari ɓiɗɗo makko on. Maa si tawii hari himo muyninde ɓiɗɗo makko on, o ƴetta ɓiɗɗo on, o liɓa to, hara o anndaari o liɓii ɓiɗɗo on. Sabu honɗum sattugol ñallaande? Hiɗen anndi le giggol ko Allah waɗi hakkunde ɓiɗɗo on e neeneejo on. Ɓiɗɗo e neene ɓe weldu ka nder reedu, alo ɓiɗɗo on yaltude ka aduna. Kono nden ñande neeneejo on ƴettay ɗum ɗon liɓaɗaa fof, hannde kadi huccita yaa jokka laawol mum. Ko nden ñande o inni kadi, ɓaawo ɗum no feƴƴi, wa tazhalu kullu murdi'atin amma, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Sowinooɗo fof nden ñande himo sowi, boobo wonɗo ka nder reedu makko on nden ñande yaltanay hoore mum waalooɗaa hara neeneejo on anndaari jibini. Sabu honɗum? Sabu satteende ngal ñallal ɗo. Ngal ɗo ngal hewtay la mi wonɗo e wolde, hewtete an heɗiiɗo lan, hewtete kadi kala wi'aaɗo ko jogiiɗo wonki. Kullu nafsin, kala wonki ko zaa'iqatul mawt, meeɗay ko wi'etee kon ɗeɗɗere mayde. En fof meeɗen. Jooni non si tawi ɗum ɗo hewtanii hakkunde aaden e ɓiɗɗo muuɗum, ko honɗum heblayɗen nde ñalaande ɗon? Si on annditii ɗo jooni, wano ko feƴƴunoo ka meeɗen, mi darnira ɗo yewtere hannde. En 2001, fewndo camp Alpha Yaya on fettunoo. Ɓay camp on fetti, nden ñande gooto innaade o ko ɓiɗɗo an, o ko neenan, o ko baaba. Fof ko innoo rebelle naati, hannde kadi mo ɓe hocciti. Ko ɗon yiyata goɗɗo hino ƴetta jooni undugal bamba, ma ƴetta jooni bare kunkun bamba, acca ɗon ɓiɗɗo mum on. Ɗum non ko simple camp fetti. Camp on fetti tun mo ɓe hulanii hoore muuɗum. Woɓɓe ko njelo maynoo nden ñande ukkoyiɓe ka nder ndiyam. Ɗum ɗo fof ko kulol fii ya dandu hoore ma. Ɗo non, si en arii ɗo hannde haa Allah neeminani en sifa o neema ɗo. Ko neemi ɗo, ko neema ni si en yettii Allah. Si en yettiraali ɗum ɗo, haray ko nikma, haray ko lette wonande en. Si tawii ko Oustaz Masali yewti ɗo kon jooni, immotooɗo ɗo yaa, si goɗɗo natti e ɗo, haray fof no waɗande mo du'a, Allah wata ɓe nattu mo, Allah wata ɓe nattu mo. Ko ɓay ko wonaa yahee toon woni moƴƴaari. Woɓɓe goo yahugol ɗo ñande ɓe yaha yara ɗo, yaha ɗo ara tigi tigi on ɗum hay huunde dérangeataa ɓe. Si goɗɗo no huli hootugol ka muuɗum, ko goo ko a daɓɓoraa goɗɗum maa ka wonɗaa yaade toon, toon woni moƴƴiraari ma. Sinaa no pellet a hulataa hewtugol. So yi'i iwayɗo toon ara ga yimɓe no mayde ka laawol fii hewtugol ga, ko tanƴinagol wondema pellet ko ga neema woni, ko ga aljanna o woni. Enen wonɓe ga ɓen non hannde kadi, ko honɗum haɗi yettiren Allah o neema ɗo? Hara na yen lancil dewle men ɗen sabu ɗum ɗo? Hara na yen bonnir avenir ɓiɓɓe men ɓen sabu o neema ɗo? Kono si tawi neeneejo e baabaajo helii dewgal mum sabu mbuuɗi fayɓe, ɓee ɗoo ɓe hulaari Allah, ɓe yeggitii ɓe maaye. Si tawi neene e baaba ɓe hulaari Allah, ɓe helii dewgal, tawata fii Europe hewtaama fii golle, Europe hewtaama fii kaydiiri, Europe hewtaama fii nationalité, fii carte séjour mo bee hannde kadi hoolike. Hooliiɗo on fof, hooliiɗo on ko on tawata neɗɗo hooloyiɗo yawmal qiyaama, o daɗii yiite jahannama. Ko on Allah inni, "Faman zuhziha anin nar wa udkhila al jannata faqad faz." Kala dandoyaaɗo naateede yiite jahannama, o naata aljanna, haray on non o gañike. Si tawi hinaa oɗo, hay e gooto gañaaki. Sayyidina Abubakar ni Siddiq, kanko woni arano e weltiniraaɓe naata e aljanna. Wo si teppere makko wootere tippi ka nder aljanna, nde naataali, haray han jooni o hoolaaki. Enen non ɗo goɗɗo fii en timmini kaydiiji ɗin fof timmi hannde kadi, ndiyan no woodi, courant no woodi, sécurité no woodi, honno santé hino woodi, kala non otooji no doginire un peu partout. Mi ƴetta exemple wano wa Liège ɗo en 2004, 2005. Hari si bayana fokkiɗama ɗo, ko wonno ɗo ko fof, sa moɓidiri Guinéen 100, a taway ko 10 pet jogii carte orange, na ɗe carte séjour. En 2005, a moɓidira en ɗo 100, yiya ɗiɗo tato jogiiɓe ɗo passeport européen. Hannde ɗo tigi tigi on, naafi ko worɓe ɓe wona wolede, sonnaaɓe ɓen a konta e gooto ɗiɗo, tawata mo joganaaki hoore mum personnel o. Ko ndeema si o yettiraama Allah. So o yettiraaka Allah, wallahi summa wallahi ko lette Allah lannditoroytoma yawmal qiyama. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. On lannditoyte yawmal qiyamati fii o neema ɗo. Taw sikkude neema on, koko ñaama kon tun. Allah jonniima cellal, ko honto utilisuɗaa ngal? O jonniima ngal otowal, ko honto yaaruɗaa ngal? Ko honɗum gollitirɗaa ngal otowal ma? Allah jonniima ndu suudu labaandu, salon on himo timmi tis. Ko darɗe jelu juulanta Allah ton jemma e o salon labaaɗo? Kaa ko pargol mo ɗon tun arɗo o ndaara en na emba salon kaarijo no laba. O sambur ma labaaɗo ɗo hino sanse soono be soono. Ɗi tapiiji fotuɗi ko laabi yelu sujjanɗa Allah e ɗi. Ɓay koy koy suusata hay fijugol e hoore majji. Est-ce que an ka hiɗa sujjande Allah e hoore majji? Ko honɗum inoyta Allah? Fii honɗum jawdi ndi heɓuɗaa ndi yawmal qiyama? Mo bee meɗen. Allah lannditoyto ma fii jawdi ma ndin. Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Jawdi ma ndin ko honto heɓuɗaa ndi? Ko honno heɓirɗaa ndi? Ko honto dépensuɗaa ndi? Ko honno kadi dépensirɗaa ndi kadi? Si tawi noon hannde kadi salon on ko pargol tun, naa e gooto memu, naa e paykoy koye memu, sujjataake ɗon, salon on la même chose, haray ɗum ɗon no hulɓini, hara yettiraali Allah neema on. Wattanen hakkil, miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu en ɓe yimɓe heɗitotooɓe yewtere, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon, haray ɓe naftora. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, onon ɓe sonnaaɓe no tolorɗon ɗo ni, yo Allah waɗu mon, onon on fof mooɗon e ɓeynguureeji mooɗon e ɓiɓɓe mooɗon, hara ko jeyaaɓe yimɓe aljanna. Mi torike Rabbul Ibaadi on kala e mooɗon jogiiɗo sonja e annde sohla ka nder ɓeynguure mum, ka ɓeynguure, ka ɓiɓɓe, maa hara ka gorko on, ko Allah woni ittoowo annde sohla, yo Allah on ittan on. Mi torike Rabbul Ibaadi on, yo Allah waɗu men menen worɓe ɓen ɓurɓe moƴƴude e worɓe, waɗa on onon sonnaaɓe ɓen kadi ɓurɓe moƴƴude e sonnaaɓe, waɗa ɓiɓɓe men ɓen fof e hoore laawol Lislaam, wondude e kala ɓeynguure julɓe ka woniri e hoore aduna on. Mi daro wano wa ɗo, aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Haray ɗo e seedude, mi anndintina ɓe jooɗiiɓe yeeso meɗen ɗo. Haray ko woɓɓe e ɓe ɗo no heddi non ɓe tawaaka ɗo, woni ko kippi fii laawol kisal. Ɓe ɓe wonde nande mum ka YouTube ji maa ka bayanaaji jemma. Alhamdulillah, en heɓi jooni ko hiire. Haray ko ɓe ɗo woni ko kippani en ton laawol kisal. Haray mo kala e meɗen no tora, ka woniri wo yo anndutu ɓe, ma annditana ɓe ko moƴƴi, du'aaji moƴƴi. Sabu na ko ɓe waɗani diina kan kon, alhamdulillahi rabbil alamina. Wallahi ko golle moolanaaɗe. E yiltii ɗon kadi, hiɓe hatonjini walliteede. Ɓe hatonjinaa kamɓe on, kono ko ɓe jokki kon no hatonjini walliteede. Himo gollude, oɗa kadi no gollude. Kono ko yiltii ɗon, hiɓe gollande fof golle ɗiɗi. Jooni noon hiɓe hatonjini matériel ji. Par exemple, wano ɗi vidéo ji ɗi yiyeten, hino woodi hara vidéo ji goo, piiji goo no ton yewto on faljay. Hara ko hakkunde o falji. Tawa ko bee coupé. No ordinateur ji, seera prix ji waawi waɗugol ɗum. Hiɓe hatonjini sifa ɗin. Min naali enen ɗo en soodan ɓe. Kono hiɓe acci numéro maɓɓe nde vidéo be no feƴƴa. Kala e maɓɓe waawɗo jogiiɗo ko itta sadaka fii communauté on, na fii de hoore ma an tun, fii communauté on. Parce que si ɓe heɓi matériel ji yeɗɗuɗi ko ɓe gollira, haray ñande yawɗa YouTube o a jentoto bayanaaji fotuɗi, ustaas ɓe ɓen fof ɓuri bayana wuluure no nder ton. Donc kippugol ɗum ɗon, wano Google, ma ɗum YouTube, ma ko nanndite mum, kamɓe kadi sa créay huunde, a yoɓay. Adama ɗa kanko e mo anndigo e ɓay o waɗino. Ɓe yoɓinte hitaande be a yoɓay. Jooni noon ɓee ɗo haray si tawi en wallitaaki ɓe, e hoore ko ɓe woni jinndude kon kaka jiifa maɓɓe kadi ɓe woni ittude. Et puis ko en fof ɓe woni dogande. Haray tigi tigi o wallindiren e hoore fii Allah no yaara yeeso. No woniri noon ustaas ɓe men ɓen no wakkili. No woodi woɓɓe ɗo ko ber ko ɓe ɗaani kon ɓe fowtina. Nala no wolde wonɓe. Oyi. Min kadi mi anndintinay ɗo huunde wootere, haray onon sonnaaɓe, goonga ɓe yaggo honno mi lansa appel on. Fewndo piiji no feƴƴude ka radio Laawol Kisal ɓeyday on ganndal moƴƴa non. Moƴƴa non. Darsji no waɗde toon, woɓɓe inteeɓe Oustaz Issa Sall ɓe jannude toon talaataaje ɗen fof. Jongande ma 21h30 ɓe fuɗɗoto. Ɓe fiinay wano fiinirten ɗo ni binndi ɗiɗi, binndi tati. A jotto ka ma hara ko a tranquille ɗon janngoraa ɗon. Miɗo encourage on fof ƴette defte ɗen fiino ɗon ɗon. On ɓeyditoray. So on heɓiri juuɗe an ɗo seeɗa, juuɗe ma Saliou seeɗa, ɗa seeɗa, ɗa seeɗa. Seeɗaaji ɗiɗi on tawa wonoyi korel hannde kadi. Min ko ɗum miɗo encourage on. Darsa janngeteeɗon e jeediiji ɗen, ɗon ko min tigi woni e fiinde matin on. Hara ƴettaama haa no woni darsaji ɗiɗi fuɗɗotooɓe few e toowuɓe seeɗa. Fof e muɗum timmata binndi joyi fii yontere. On tigi darta haa gayna, après kadi ɗon goɗɗi goo fiine. Ɗiɗaɓun ɗum kadi ko mi yiɗiri on intéresse e muɗum, ko suusugol wowlugol yeeso jamaa on. No woodi ganndiɗuɓe, hara ɓe jogii ganndal, kono ɓe waawataa wowlude yeeso jamaa. Wowlugol yeeso jamaa ko ganndal feere, janngugol ngol kay, ɗum kay ko feere. Jooni noon, so a dartii ɗon, aduna on fof no jentani ma. A nanay ɗo woɓɓe nodda Australie, woɓɓe ko Irlande to. Nde ñande woɓɓe ko noddi men ɗo, ɗon anndi ko Mozambique to ɓe noddi. Hay Afrique to ɓe nodda, ɓe jannga ɗon. On ɗo noon connexion ji ɗin no woodi. Suusu ɗon darta, faljiteɗa. Wonde mi sattinana to sonna, min lanndo lande, woɓɓe jaabo, woɓɓe ronke jaabo. Kono neeɓata en de hara ɓe wowti. Naate e connecté ɗon, janngon ɗon. Kala arɗo inni janna yon ko wondi e diina, jannge e juuɗe makko. On heɓay ganndal. On waaway kadi waɗugol yewtere. Inchallahu, à partir de lewru aroyooru, en waɗay ɗo sifa ko wonnoɗen waɗde kon ko Hajji Aminata Ley to. Hara jooni en waɗay ñalaande spécial nde ñande hara ko waɗugol ekkitagol yewtugol ni. Hara mo ɓe jooɗnete ɗo 5 minutes, jooɗo ɗa, ɓannane tabon sifa kun ɗo. Hara min ko mi heɗotooɗo ley ga, hara ko mi woni ga heɗotooɗo. So gayni kadi min lanndo mo lande e ko o wowli kon kadi. Seeɗa, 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 seeɗa. Kono noon haa on tigi suusirta. Buyɗo inna ɗo jooni, si innama yo janngo ɗo jooni, haɗa no diwna. On anndi hari en waɗayno ɗo bayanaaji, hono Hajja Ñippi en, hono Aïcha ɗo tigi e esiraaɓe amma. Buy e mooɗon ɗo waɗi bayanaaji hara ko Bruxelles to. Ko noon woowirano. Kono inchallah en artiray kadi à partir de lewru aroori, yo Allah taw ngaran ko jelle. Salamu aleykum.